ɗuɗɗum nder derɗiraɓe contacté mi hala probléme yaranego connexion ha TikTok. ɗuɗɓe ɗo wiya TikTok ɗo yaranaɓe connexion wane ko ɓurata de luttuɗum application ji. A wi TikTok en pat men en caydake derɗiraɓe en andi a 80% nder derɗiraɓe marɓe téléphone Android pat ɗo kutinira be application mbiyetengel TikTok ngel ɗo mari ɗeɗe vidéo ji intéressant ko soodi hakkilo goɗɗo ɗo sukli ko ammito yiya wakkati dillima bo yiya connexion muɗum timmi. ɗuɗɓe ɗo mari probléme man ɗo ngam may ɗo wala application je usata yaranego connexion ha TikTok na ɗum ɗon derɗam. ngam may ɗo contact jaygol Pulaku TV hatami heɓugo application ma bo tindinore nde a watta heɓa ɓe ɗusta yarango ma connexion à 50%. mais anduke yo application may ma bo tindinore may ɗon payant. to aɗo waɗa connexion 100 francs wanne ñalawmare to a naftiri be tindinore nde min gandatama ɗo donc 100 francs ɗo wannete balɗe ɗiɗi. to aɗon no waɗa 500 wanne asawere 500 may ɗo warta wannete asaweje ɗiɗi 2 semaines mbita min fami. to 1000 francs ɗon wanne lewru donc 1000 francs may warta ɗo wanne lebbi ɗiɗi. donc ɗum exemple mi hosani on. donc réduction de 50% nedi ha yarango ma connexion. to aɗon no waɗa connexion 100 francs 1 heure de temps ɗum warta 2 heures de temps. no exemple juste que mi matini on derɗiraɓe ngam ɓeɗo contacté jeygol Pulaku contacté numéro yon gueta less ɗon ɗum numéro Oumar Ibrahim 6 98 59 94 49 en mbi bien 6 98 59 94 49 ɗum numéro WhatsApp ɗum numéro je Cameroun bannaɓe ɓen wonɓe or Cameroun bo on gaɗa plus 237 nden on lutta waɗugo numéro may ɗo toon matimo application may mbi c'est payant ɗum 1000 francs borowol ton contacté mo ɗon tan mi yerɓangomo 1000 francs hedde o yerɓan on application ma bo tindinore may onon fof on yiɗi yahe coore ɗum on keɓan riba. to a yiɗi bo a naftira heɓa ɓen ana ɗo hutana ɗede connexion wane ma bo ɗo hutana TikTok wane ɗum ɗo yarama connexion to a naftiri be tindinore ɗo a sendiri be probléme man to Allah moyi yerɗi. donc c'est juste que ɗo dede komin matini on donc jeygol Pulaku TV on waddani on tindinore may on gettama.